Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga sinara o sinara janganoɗo o kayme siñiji o gotum. Bisimillah. Windande men wattore 12 eɗen janga ko fate siñiji. On paami ay ɗo joni kanko waɗirte ni omo ƴewnoma an jangowo o saɗa faama ko mbatta ko. Ay joni o waɗi ɗo joni ko siñiji, o waɗi ɗum portal. Ay joni ha nanda e portal ay taƴƴo kono ko piccal ngal ɗo sinara won sinara. Ayde sinara a itti oɗo o nande oɗo hawo jimma an sa ari waɗɗum sinara ɗo tan kofaɗo wayni no oɗo wayni, oɗo no wayni yo oɗo wanon. Ay ɗo kadi o acci portal ngal haw o ƴewnoma an jangowo so hakkilla ma ene ko jangata ko. Tawayde sa si su as o anda deke an teskuye ma ene ko jangata ko. Wadde an arata ƴetta baɗo ni mbatta ɗum ɗo mbaɗa hen portal dow keɓa sa. A famide ay ɗo ko si wonɗo no oɗo wayni no yowani ƴetta portal less keɓa si. Ay ɗo woni su. Ay ɗo o funtima o addi ɗo ara hawa teskoma o anda aɗa janga walla a jangani. Andu ko oɗo mbatta ɗo keɓa as. Ay as nayi ɗo ko kowal ngal waɗɗo ko ar hawa ƴewnoma so ba a wi tan sa si su as as o anda daga an teskuyema ala ko jangata ko. Wadde annen a findinama a habarama ɗo ko ɗo mbatta tan baɗo ni sa waɗi dow portal dow o wona sa, less wona si, ɗum ɗo wona su. A famide portal less no ɗoni wona si, portal dow wona sa, tuna wona su wona ɗo ko sa, ɗo ko si, ɗo ko si. Kono noon ganda wona ni wayata, ko ni wayata. Pawa ɗum ɗo ƴetta portal dow pawa hen keɓa sa. ɗone ko siñiji wonɗo yoɗani ƴetta oɗo pawa ɗo mbiya si. ɗo ko su ƴetta oɗo pawa hen kowal o moni ƴetta arawo momta arawo ha laaɓa ƴetta ɗum ɗo pawa ɗo kowal ngal fawo hen mbiya as. No ɗo wayni as mo sidda as mo kowal ko oɗo pawata ɗo kowal mbiya as sidda as. Ay ɗo ko san, ay ɗo ko sin, ay ɗo ko sun. Ɗum ɗo fawi ɗum hen hawa ƴewnoma ko fawi ɗo ko mbiyata ko wonɗo. An ko ɗo tan jangata sun, ɗum ɗo hajuma, ɗum ɗo ala hen, ɗum ɗo jeyaka hen. Ɗo sun haaɗi, ɗo sin haaɗi, ɗo san haaɗi. ɗo ko polle sa, si, su, se, gasi. ɗo tan o weddima e ɗo e ɗo omo ƴewdo ko jangata ko saɗa faami ɗum walla a famani ɗum. Nde wonno ari ha alluwa 12 o andi a towi wadde o waɗa hen ekkoji makko funtudema o ƴewnoma an ko jangata ko aɗa faami ɗum walla a famani ɗum. Andu ko oɗo tan woni ɗo wona ɗo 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 heddo masɗe pawo hen. Portal dow wona sa, portal less wona si, tural ngal wona su, so waɗi kowal wona as, sedda wona as. Kasi o tan goto ƴettata bindamo bange. O tan goto ƴettata o woni pewɗo o, ko woni moƴƴo o. ƴettu oɗo pawamo ɗo, itta ɗum ɗo momta ɗum, ƴetta oɗo pawa ɗo mbaɗa hen portal dow keɓa sa wayani. ƴetta oɗo kadi
pawaɗo momta oɗo porta lesngal fawo hen mbiya si. ƴetta oɗo pawama ɗo momta arawo ƴetta oɗo pawaɗo mbiya as. oɗo as gasi. ɗo tan fof ne selli ene selli kono ko omo ƴewdoma ko jangata ko tawa sa si su as as o anda ndeke a andi ɗo o fewnan ɗum an ngara pewnita ɗo o hollimo o fewnan ɗum ngara pewnita ganda ɗo ko sawanata ɗo ƴettu oɗo pawama ɗo portal dow fawo hen mbiya sa. oɗo pawama ɗo porta less wona hen mbiya si. oɗo woni su ƴetta pawama ɗo guitta arawo wona as. oɗo wona as mo sidda o wona as mo kowal. ɗo tan pamata ɗo tan o weddima ɗo kadi ne weddini ko ni woyi kono yoɗani. oɗo woni sinara. sinara walla siñiƴe ko gotum wadde ɗo siñiƴe portal dow itta allif oɗo walla kofa ha yooɗa wayani ko ni woni sinara. ɗo ko sinara wonata ɗo sinara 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 sinara. oɗo wona sa. oɗo wona si. oɗo wona su. oɗo wona as mo kowal. o wona as mo sidda. nani pamira noon o tan ƴettata baɗo ni o mbaɗama ɗo mbaɗa baɗo ni laabi 5 oɗo tan ƴettata bindamo laabi 5 portal dow pawa hen keɓa sa. portal less keɓa si. tural ngal keɓa su. kowal ngal keɓa as mo kowal. siddo o keɓa as mo sidda gasi. o tan teskoroɗa o tan goto bindata laabi 5 pawa hen portal dow keɓa sa oɗo. mbaɗa hen portal less keɓa si o. mbaɗa hen tural ngal keɓa su o. pawa hen kowal ngal keɓa as o. pawa hen siddo o keɓa as mo sidda. o ga kam ne selli ko san ko niwindirte. sin niwindirte. sun niwindirte. ɗum ɗo noon jeeyaka hen ɗum ɗo jeeyaka hen kanko fawi ɗum hen hawo ƴewnoma anani. ɗo ko sa ko ni wayata. ɗo ko si ko ni wayata. ɗo ko su ko ni wayata. ɗo ko se ni wayata. ko ɗo tan o weddima e ɗo e ɗo e ngel ɗo ko heddi fof ene yaadi yeeso. wadde ganda ɗo ko sa wonata ɗo. ɗo ko si mbatta ɗo. ɗo ko su mbatta ɗo. ɗo ko as mbatta ɗo. ɗo ko as mbatta ɗo. heddi o tan ƴettata o tan goto bindata laabi 5 oɗo bindamo laabi 5 goto o fawoɗo goɗɗo o fawoɗo oɗo none selli ƴettaka goɗɗo pawaɗo ƴetta goɗɗo pawaɗo wona heeɓi sinara laabi 5 sinara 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 sinara. ɗum ɗo fof ɗum ɗo momta ha laaɓa cer. ɗum ɗo momta ɗum ɗo ha laaɓa cer. pawaɗo oɗo pawamo ɗo pawamo ɗo pawamo ɗo pawamo ɗo pawamo ɗo. o tan goto mbimami ƴettumo bindamo laabi 5 an ɗo woni ko 1 2 3 4 5 wadde oɗo goto no wayni omo feewi binda hono makko ɗo hono makko ɗo hono makko ɗo e ɗo gasi. on saaha ƴetta portal ngal dow ngal pawa hen keɓa sa. portal less ngal pawa hen keɓa si. tural ngal pawa hen keɓa su. pawa hen kowal ngal keɓa as. siddo keɓa as ni foti. o tan teskoroɗa no moƴƴi. ɗo noon haqqille ma yo wonɗo no moƴƴi hadema jiiɓoyade. kanko waɗiri ndani henne omo ƴewdoma an jangowo o so hakkille ma ene ko jangata ko wadde haqqille ma findinama hakkille ma habrama tesko oɗo sinara goto jangumi hande. ɗo noon ne selli ko ni wayata san. ɗo ne selli ko ni wayata ko sin. ɗo ne selli ko sun. ɗum ɗo a jeeyaka hen momta ɗum ɗo. ɗo ne selli ko sa ay sanani. ay ɗo ko si sinani.
ayi ɗo ko suunani suu, ayi ɗo ko see ay see. On paami de wadde a faami siinere woodi walla siiñiiƴe. On paami eyi wadde saa sii suu see gasi ɗo tan mbimi ya fewnit o tan gooto ƴettata aɗa anndi no windirte ni mbindaama hawa feewa mbaɗaama 5 mbaɗa heen portal dow mbiya sa, mbaɗa heen portal less mbiya si, mbaɗa heen tulal mbiya su, mbaɗa heen kowal mbiya as mo kowal, mbaɗa heen sidda mbiya as mo sidda gasi. En kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajiɗon janngon ɗigga teskuye mo wona ɗo ko kalmi ɗo ko ƴewdo on ko janngoton ko so haqqillaji mon ene heen walla ngala heen. Mi habri on noon ne mbatta noon haa ɗum fewta wadde mbaɗon haa feewa. O gooto mbimi on pewnu ƴetton oɗo mbaɗamo laabi 5 portal dow o wona sa, portal less o wona si, tulal o wona su, as o wona kowal, as o wona kowal mo sidda gasi ko heddi ko woni en selli ono kadi jeeyaka heen. En kaaɗiɗo windan 12 nde haaɗi ɗo balle mon 77 906 80 81 jingon mballon nduuson yo Allah kon nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.